biiden kefeero ene rese taw wana ada wadi dum de masalan anini de hono ne be mbadata ni Kongo en walla Gabo en ada wadi dum tan e suuduma ada hutoro jamma e nyalawma tan kanyum defantuma odon balda odon nyalta pina ngara jama biya yo on kumane an ka kuudaado ko kuudaado on kumane odon jogoru kumanet ha wol ceerno kuudaado kumowo dum ha kay humetake kadi kay jokke tan ha mayde ngerje on walla non dannoda wadanno ha o fiilo o arta desdiron ha so dum ala kay dagota يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غونغين بي الله إذا قمتم سون جدي دراد إلى الصلاة فيودي جولد وأنتم مهدسون تودون تايرا الذي هدمون جولد فاغسلوا لوتي وجوهكم جيسمون وأيديكم إجودمون لوتي دم إلى المرافق هايتو فلناج وامسحوا مسكي برؤوسكم كوي مودون فوف maske hoore mum fof almami malik wi ko hoore fof maskata shafa yino wi kay suko setan baddani yoni timmi anani moƴƴi wa arjulakum maske koyde mon ilal ka'bayni ha yatto kolbule ni farillaji salli ko poti ko nay farillaji salli di Allah haali ko nay keddi di ko nelaado Allah wadi hen anniya ko nelaado Allah addi dalku e fawru woni jeedidi kono Allah nindi ko nay paamadu wa in kuntum junuban so tawi ne jiddon julde nde odon gonde janaba fadda haru loto de wa in kuntum marda so tawi non on gonde janaba on cellani sa memi ndiyam adanyal lor aw ala safarin walla janaba o tawma ko ada wone dangal aw jaa ahadum minkum walla en ari e goto e mon minal ghaidi ko wete kuudi ada huwi adany ala binaki aw la mastumun nisaa walla odon memondiri e rewbe falam tajidu ma an on donki dañde ndiyam caggal yiilade Allah wi fata yammamu paandi so deesa iidan leydi dayi ballamde leydi lamdi tamato don famsahu so on tamima maskirebi wujuhikum jeese mon wa aydikum e juude mon wondude e folongaaji minhu e piyande didi de sa fi fiyande arwanire de mbada e yeso ma mbada juude hayetto cammede fiyande deuxième de bennina nawa ha folongaaji wondindo ko sunnaaje farillaji ma yuridullahu alla non muyani li yaj'ala alaykum pour o wada e modon min harajine bittende e ko farle e mon salligi walla masalan longal walla tamamuya wana alla wadirani dum ha dañon lorde walakin ko woni yuridu alla muy e ko wi on non ko li yuda hirakum ha walabbina on e tuundele bakkatuji wali yutimma bele o timmina ni'matahu nema makko alaykum e modon la allakum bele jo onon tashkuruna odon manta nema Allah wazkuru chiftore ni'matallahi alaykum nema Allah mo wade modon wa mithaqahu chiftore ahdima Allah alladhi on wa haqakum bihi mo Allah adunduri e modon e mudum iz qultum tumane biyanan don nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sahane bay oto don mo aywa masalan anini dey bay'atur ridwan nyalawma odon biidon nelaado Allah sami'ina minnani ko kalda wa ada ana min doftima kala ko jamirda aha e min jidi ko jidda e min gañi ko gañja Allah wi wattaqullaha kule Allah e odon ahdi firtude dum inna Allah Allah alimun kanko woni gandudo bi zati suduri ko wone becc Allah wi kanyum en andi ko wone becce neddo ala ko haali ko heddi ko بسم الله يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غونغين بي الله كونوا لا تده قوامين كو أن درني لله سبو الله شهداء odon ceedoro bil qisti e nun dal wala jiri mannakum hotoron on sana'anu ganguji gawmin hefere ala alla ta'dilu e dowde on nun data Allah wi hoto mbade non ha an kefero walla odo on gondani parti omo wadi huunde ko wadi ko gonga o wadi jango e jam noddeda ya ar ceedoda caloda seedade walla ceedoroda no feewirani pour o daña lepte Allah wi ala hoto mbade non idilu nunde bimi idilu nunde
son nundi wadundude de kam khairul lakum buri mojjande on walla aqrabu buri mallanade littaqwa wanande kulul Allah nundude de nunde koy wattaqullaha kule Allah inna Allah khabirun ko kumpitido bima ta'maluna ko golloton fa yujazikum bihi kanko woni jobowo on dum wa adallahu Allah fadani allazina no ben amanu be ganduda enen gongdini Allah wa amilu salihati e golli golle mojje Allah fadani be wa'adan hasanan fodore mojjere lahum ene wodani be maghfiratun kafrangal wa ajrun jobdi azimun mawndi walladina kafaru satawi ko ben yeddube wa kazzabu penni bi ayatina e ayaji amen allawi ulaika be kay ashabul jahim ngoni yimbe jeygol ya ayyuhalladina amanu hey modon gongdin be Allah uzkuru ciftore ni'matallahi alaykum nema Allah ma wade dow modon ida hamma qaumun tumade himmanno yimbe holben quraishiyan an yabsudu nde be bertata ilaykum fewde modon aydiyahum juude mabbe pour be kobbita on be janay mon onon julbe be fa kaffa aydiyahum ankum Allah suri juude mabbe ga modon Allah reeni on be ko be jinno wadde on ko ciftore dum wiyama sababu jippade aya o nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam lamma kharaja huwa wa ashabuhu nde o yalti kanko nelaado Allah e sahababe makko e walde asfan anani de fi ghazwati zi anmarin e goldo leñol walde ne wiye non wo hiya ghazwatu zatu riqa' nden walde wiyeteni qamu ila dhuhri be gummi be gone julde tusubar kambe sahababe e nelaado Allah jami'an kambe pop falamma sallaw nde be juuli habe ngay nadimal mushrikuna hefere be nimsiti ala adamin makribihim e pourquoi tan kodaki be janay mabbe e nder ko be juulata ko mbarabe faqalu on sahabe kalti be bi inna lahum ba'daha ene wodani beedo julbe caggal odo waktu e be jogi salatun julde ya ahabbu ilayhim min abaihim wa abnaihim den julde be buri yidde e babirabe mabbe den julde be buri yidde bibbe mabbe yaanu biha e paniti e den julde non ko salatal asri julde takkusan wa hammu an yaga'u bihim be jidi kambe quraishen ko be yanoyde e sahababe nelaad Allah idha qamu ilayha so tawi gummima enen juula faraddallahu kaydahum Allah non rutti fere mabbe bi nuzuli ayatin salatil khawf Allah jippini aya salatul khawf mon jangudo den hanki dum woni sababu o wa ala wattaqullaha kule Allah wa ala Allahi way Allah falyatawakkalil mu'minuna julbe sene bakkiloyo bakkiloy Allah wala qad akhadha Allahu Allah wallahi nangi mithaqa ahadi bani Israila Allah nangi ahadi bani Israila e ko jogori haalede ko Allah yuwa ba'athana min neli minhum mabbe isnay asara naqiban sappoy didi délégué naqib ko délégué firata sappoy didi délégué non ko mawdo leñol walla mawdo fedd min kulli sibdin naqibun kala hel leñol délégué goto yaada be jaha batu dido déléguéji sappoy didi leƴƴi gondi de annabi Musa ko leƴƴi sappoy didi leñol fof ene jogi délégué goto hawri déléguéji sappoy didi de Allah tabaraka wa taala yamiri be jaabe nato ya Kana'ana be jaltina wonbe ton be koda don Allah wi dangnani be dum kambe leƴƴi kambe leƴƴi wonbe Musa be jono annabi Musa wi yebe jaggu sappoy dido neddo e déléguéji kala masalan leñol ƴeewa délégué goto yalta yaha so tawi yi kala ko yi ton tawene waawa wonde garanti heddibe be a faami don koy woni sababu o anna bani israila lamma raja'u ila misra ba'da hilaki fir'auna bani israil ende be dutti fewde misra caggal fir'auna halket amarahumullahu ta'ala Allah yamiribe bisiyari ila ariha yebe nja nokkuni wiya ariha bi ardi sham to leydi sam wa kana yaskunu hal jababiratu ene hodi e nokku o biete leñol ni wiya jababiratu ben ko dundariyankobe alkanani yuna ko fulbe kanani yankobe wa qala lahum
Allah wiyani be kambe bani Israil inni no min katabtu halakum daran mi farlani on nokku o ko galle wa qararan ko nyibirde fa akhriju man fiha jehe jaltine kala gondo wure he wa inni no min nasirukum mi wallu on wa amara Musa an ya'khudha min kulli sibdin naqiban Allah yamiri Musa kala helleñol yo nangu hen délégué aminan kolado yakunu kafilan bele wana defido ala qawmihi yimbe bil wafa'i ma bima amaru bihi ko be jamira bima umiru bihi ke be jamira ko on wana defido dum on wana garante faktaran nuqa ba akanko Musa o subi délégué ji di wa akhadha al misaga ala bani israila wa nangondiri ahdi e bani israila kala ko délégué ji di gartinani e jaba wa sara bihim Musa yaade mabbe falamma dana min ardi kana'an de be ngari habe balli leydi kana'ana ba'asan nuqa ba'a kanko Musa oneli délégué ji di ilayhim fewde nder wuro to yata jassasuna ahwalahum yo nja nyukkindo alhaaliji wuro ngo fara'aw be jiton khalqan tago woto aji samuhum azimatun balli di ko mawdi walahum quwwatun wa shawkatun e be jogi ciusal e be jogi sembeji fahabuhum délégué ji di ndi jibinde kuli faraja undutti wa kana Musa non latinoma qadna hahum ne hadibe an yatahaddasu bima yarawna min ahwalil kan'aniyin Musa wibe son jehi kala ko jidon ton son garti oro kalane koleji mundi so wana dum tan e kulat on saha kambe délégué ji di be jehi be jifa nakasul mithaqa be pirti aadi wata haddasu kambe fo be kalti ko be jiton ko illa tanayni so wana hen dido cali haltude en dido kam bi kaltata heddibe sappo be kalti ila lamma tawajjaha nuga ba'ul tajassusi wiyamane délégué ji di jehi pour ne nyukkino yo ala hali jabbariyankobe laqiyahum iwajubunu unugin dal do goral ne wiye iwajubunu unugi on hawre mabbe wo unugu ummuhu yumma ko wete ko unugu odo ihida unugu odo non ko goto e bibbe adama be jibini e keeci odo unugu ko bi adama debbo on jibini iwaju wa kana umruhu 3000 ngurdam makko kanko odo ko duubi ujunnaaje tati juuteki makko dow darne makko ko ujunnaaje tati e temedde tati e capantati dira dow non darne makko foti wa kana ala ra'sihi hazmatu hadabin omo wade dow hoore makko bahel ledde fa akhadha nuga ba yaano délégué ji jaanodi nyukkiliyaaji sappo e dido be o hawre mumen tan o roti waare nde o nangibe wa ja'alahum fil hazmati o habbiti waare o wadi be hen o rondi o nawi andi be kam bawa habde makko badde be waare rondi kam habota on saha wan dalaga bihim ila imraatihi ko yaade mabbe to debbo makko fadarahum o werlibe bayna yaday haado yeso debbo wa qala o wi debbo id hanihim birraha beedo unbe wowru yimbe nyama faqala debbo wi la ala hodo baden non paccu natrukuhum goppenbe hatta yakhbaru hatta yukhbiru qawmahum be kaltono ya yimbe mabbe se en badi be kay wobbe kadi garta habe kalto ya ko be jiko faja'alu yata'arrafuna ahwalahum benate wuro ngo e be jeeba gede won gede de be jiyata habe ji fofo kala ko woni wuro hebe ji don dutti non be kaltani koleji mabbe ben don non masalan jartodini de be kal gele den non o ko yusa o bunnun e kalibu ben bi hoto kaltenebe kambe bani Israil kaltenebe ko jidon ko son kaltenebe be jartodina annabi Allah cuude koy so wana Musa e Haruna heddibe hoto kaltene dumen kambe bi be kaltat be jehi be kaltani koye mabbe be kaltani koleji mabbe wona walakin iktumuhu an Musa cuude ga Musa e Haruna humman sarafu be koti ila Musa be payto Musa wa kana ma'ahum e be jogi ko wayno junge ina beje de e junge de o wino junge de wawa ronda de sona njoyo kala yungre tamarore ko njoyo ndondoto dum hobjere wotere pom goto fodde masala ani de yimbe njoyo ndondoto dum de be koti de be kaltani yimbe mabbe wa ja'ala kullu wahidin minhu yanhasibdahu goto fo wone hadde leñol muhra jehe ton son jehi don mboram be mbawi on an kande haala nabe ko yi ko so wana kalibu yusau e don non kalani wa kana askaru Musa farsakhan fi farsakhin kono annabi Musa go ujunnaaje tati masalan anani kilometre anani de ko kare fa jaa iwadu non arinde be jidi habde wajibe be Musa dari ene wonde kono mudum iwaju ari yurnibe ha andine be poti fa iwaju fa jaa ila jabalin iwaju yehito hayre wotere sara don wa akhadha minhu o jetti hayre nde o dofi dum fodde hayre nde so rimti tan fota koy konungu o rondi hayre
hayre nde ha o yehi pour so timte kono Moussa ngur tan weddo hayre nde rimto e mon kañum fo maaya o rondi hayre nde Allah neli colel ngel siki hayre nde ha hayre nde yuri hoore nde yalti hayre nde wayno wutteni tan tawe dow balabe makko hankan o marbe leydi hayre nde yane makko o woni les omo otta ha annabi Moussa iwri to dow hayre to taƴi ko basalan dane makko oɗo ko heewi e mufassirina en kaali oɗo qissa kono noon mo haqiqune mbi ko la iwaja wala unuga wa innama sahihu min alqissati wujudul jabbarine wa qaryatuhum ewa jabbari en koɓe ene ngoodi wuro ngo ne woodi kono oɗo qissa o wi wonde sellani wa annahum idamul ajsami wonde ɓalli ɗi ene mawni wa bil jumlati kam fassahihu huwa ma qassahu llahu alayna ko selli ko koko Allah haalani en ko tan ɗum ko jogori arde ko tan anani ko jogori arde hen ko tan ko ɗum tan woni ko selli ko o heddi ko en paamani ɗum wa qala Allahu Allah wiɓe inni no min ma'akum boɗo wondi e mon la in aqamtumu salata so on ñimni julde wa ataytumu zakata on totti asakal wa amantum on gonɗini bi rusuli e nelaɓam wa azzartumuhum on balli nelaɓe ɓe wa aqradtumullaha on ñamli Allah qardan ñamade hasanan moƴƴere Allah wi son mbaɗi ɗe gueɗe la ukaffiranna mami hafrana ankum gamoɗon sayyi'atikum bonandeji mon wala udkhilannakum mami nannu on jannatin gese tajiriɗe ene doga min tahtiha elismol anharu calli faman kafara ba'da zalika kala mo yeddi Allah caggal ɗeɗo gueɗe minkum e moɗon faqad dalla on kam majji sawa a pewɗum assabi lawol ka fa bima naqdihim Allah wi sabu pirtugol mabɓe mithaqahum ahdi mabɓe Allah wi ko sabu pirtugol ngol la'annahum min kuɗiriɓe min goɗɗiniɓe yurmede amen wa ja'alna min mbaɗi qulubahum ɓerɗe mabɓe qasiyatan ko jorɗe ko moƴƴi natata toon Allah wi yuharrifuna al kalima eɓe mbaylita konguɗi gonɗi e tawreta e sifaji nelaɗo Allah an mawadi'ihi gaɗo wallinano ɗo Allah wannoɗoɓe ittiɗoɓe batti ɗon goɗɗum wa nasuɓe goppi haddan gueɗal mimma zukkiru keɓe jamirano bihi e nder tawreta holko ɓe jamirano ko yoɓe ndew e nelaɗo Allah Allah wi wala tazalu an Muhammadu a serata taɗɗali u aɗa ƴellito ala kha'inatin e janfaji minhum e mabɓe ko wayno koɓe pirtanno ahadiji e ko wana ɗum illa qalilan minhum so wana seeɗa e mabɓe ɓen jaɓɓe Allah Allah wi fa'fu anhum yaafoɓe wasfaha laɓɓin inna allaha Allah yuhibbul muhsinina Allah ene yiɗi moƴƴinɓe wa hadha mansukhun bi ayati sayf awɗo aya noon nuskira ko ayatu sayfi ɗo Allah wi hoto yaafo warɓe haɓe maaya wa min alladhina ene ɓen kadi qalu winoɓe kadi inna nasara ay winoɓe ko annasara en ene mabɓe kay akhadnaɓe min nangi mithaqahum ahdi mumen hono no min nangiri e bani israila en ni kono ɓenne kadi fa nasu goppi hazzan gueɗal mimma zukkiru bihi ko mbajorono e nder linjila cali Allah wi fa aghrayna min jandini baynahum hakkude mabɓe al adawata ganguji wal bagda e gañam tumagu ila yawmil qiyamati ha ñalawma darga Allah wi ɓe gonta hawru ha cekke jogoɗ waqtilafu ahwaihim bitafarruqihim waqtilafi ahwaihim sabu ceergol mabɓe e lurgol mabɓe yidde mabɓe fa kullu firqin tukfarul ukhra kala hen fedde ne yedda wonde nden Allah wi wa sawfa yunabbi'uhumullahu ma Allah haalanoyɓe to lahara bima kanu keɓe laatino yasna une ɓe gollanno koɓe golluno ko ma Allah habroyɓe ɗum lahara yoɓaɓe ya ahlal kitabi e hemon yahudiyankoɓe annasara en kad ja'akum rasuluna are moɗon nalaɗo amen sallallahu alayhi wa sallam yubayyinu lakum omo feññinana on kathiran ko heewi mimma kuntum ko laatino ɗon tuffuna oɗon cuuɗa minal kitabe e linjila e tawreta ko wayno ayatul rajmi e sifaji makko omo haalana on Allah de haalanamo ɗum mawo haalana on wa ya'fu noon wa ya'fu omo yaafo an kasirin ko heewi o wasa haalde ene heewi kadi ko haalata tawde fayida ala hen faqad ja'akum gande are mon minallahi ummarade to Allah nurun annore holi on nelaɗo Allah wa kitabun e qur'ana mo binin peñƴo yahdi bihi Allah ene fewnira deftere nde yahdi bihi llahu Allah ene fewnira sabu deftere nde man ittaba'a on dewɗo ridwanahu weliyo Allah Allah ne fewniramo subala laabi
السلام كسل ويخرجهم الله إن يلتنا من الظلمات أماد كفر إلى النور فيود لي مناغ بإذنه أيمرور الله ويهديهم الله فيون به إلى صراط فيود الله والمستقيم نقول غندو داكو بوتشغول لقد كفر الذين والله يدي بأن قالوا وينوبه إن الله كي هو المسيح كما ما بركة ولي أون ابن مريم بي مريم أو إمبي كو أون وني الله إمبي الله كو إيسا الذي قل فمن يملك سببينون وي فمن يملك من الله شيئا هل باود دنجي لفت الله هوند إن أراد أرستوي الله موي أن يهلك المسيح ابن مريم سو الله موي هل كود محمد بركة بي مريم أو وأمه الله موي هل كود يمك ومن في الأرض جميعا الله موي هل كود كالكو وني ليدي بوب هل باود حددو لا أحد يملك ذلك على بعضهم حد ولو كان المسيح إلها كي لا قدر عليه سنو إيسا كو الله كي أدغن أون حتى كون أوانا ولله غندي كو الله تنجي ملك السماوات لا من تيري أسمان والأرض إليد وما بينهما كو وني حق أسمان إليد كو الله جي يخلق الله إن تغا ما يساء كو حاج والله لامد الله نون على كل شيء كالهون يوهون يدي قدير إن حتى وقالت اليهود بيدو كريتشيج والنصارى ان كاثوليك ان غوتو هين فو ان حالا كو ولا بي نحن منن كاي ابناء الله منن كو من بيبي الله بي منن كو من بيبي الله وني سبب كونغول مابbe haalde gol do kongol ko daa nelado noddino jama'atan min al yahudi dantal yahudi en ko be ngayo ngar jaba Allah wa khawfahum bi iga billahi uhul binribe lepte Allah ta'ala faqalu kayfa tukhawifuna bihi an holko kul binirta min lepte Allah wa nahnu abna'ullahi minen ko min bibbe Allah wa ahibba'uhu minen ko min yidde Allah gol do kongol ko yahudi en ko be mbi nonon an nasara e be mbi kanyumenne mbi ene ngaajo be mbi inna Allah be mbi Allah qala fil injili wa hali e deftere l'injili be mbi Allah wi ton innal masiha qala lahum be mbi isa wibe inni zahibun ila abi wa abikum mbodo yahata babam mbodo yahata bammon be kaali dum kambe ne kambe be mbi isa wi ene yahata bamum bam mabbe o kul wibe tawde kon bibbe Allah kon yidbe Allah wibe falima yu'azzibukum tawde kon bibbe makko holko leptirta on bi zunubikum sabu bakkatuji mo so tawi kon bibbe makko kay o leftata on ha sabu wala yu'azzabul abu kay walida waladahu baba kay leftata biyum wala al habibu habibahu gido kay leftata gido mum ha dum non deke on penat wana gonga bal daccu kay antum onon basarun ko on bandiyankobe mimman khalaga ebe o tagi be ko hen tan jeeyadon ona malahum lakum malahum kala ko be dañi dum dañaton wa alaykum ma alayhim kala ko wada e do mabbe dum wadete e modo yaghfiru liman yasha'u non Allah ene yaafo mo wela yaafade o yu'azzibu man yasha'u ma lefta kadi mo wela leftude ala bawda hadde walillahi ko Allah tan jeyi mulku samawati la man teri asman wal ardi la man teri leydi wa ma baynahuma ko woni hakkunde asman e leydi ko Allah jeyi wa ilayhi ko fewde makko kanko Allah almasir woni rutorde ya ahlal kitabi he mon jomirabe deftere kad ja'akum aramur rasuluna nelado amen woli on muhammad yubayyinu lakum fenyinan on shariaji diina mon wa ari non ko ala fatratin min ar-rusuli koy tajgol nelabe sahande o ari nde hay nelado goto ala lombaki hakkunde Musa e Isa annababe na don ha he annabi Dawud en annabi Yusuf annabi Dawud en annabi Sulaiman en e wa Zakariya en Yahya en Shamwil en Hizqil en Yusuf en Kalibu en be lombi hakkunde Musa e Isa nelaado non hakkunde mum e Isa hay goto lombaki don andi annabi Musa sa nani kanko haalama tan kanko jogi sharia kanko jogi deftere kala gardo don on saha ko e nelal makko nela
andi nelaɗo ha darga daro nelal nelaɗo ngal ne yaaha enen lomtiɓe eɗen kaala diine ɓe enen kalten koye nelal nelaɗo Allah ay goto jippinaka e mum deftere kay matam deftere nde wona jippinano koye nelaɗo Allah ko nden tan hutorte eyyi kamɓene ko noon tan so wonande Isa ari nde ko diine Moussa tan hutorte hakkude Moussa noon e Isa ɗon o wi ene woɗɗodiri seeɗa ma won duuɓi ujunere pawɗi nan ɗon hakkude Isa noon e nelaɗo Allah eywa masalan wiyama won haalɓe mbi annabaɓe nayo nelanoma ɗon kono ngol konngol gonɗani eɓe mbi wonde hen goto koye bani Humayri en on woni Khalidou bun Sinana kono ngol konngol sellani ko selli hay annabi goto nelaka hakkude nelaɗo Allah Isa ko nde onani o muddatu zalika mudda masalan hakkude Isa e nelaɗo Allah ko duuɓi 100 e duuɓi 60 won wiɓe noon won wiɓe ala ko duuɓi 100 e duuɓi 60 anani ko ɗum woni hakkude mabɓe anani won wiɓe ko duuɓi 100 e 60 e duuɓi 5 won wiɓe ko duuɓi 100 e 4 won wiɓe ko duuɓi 400 e 3 e duuɓi 3 kono ko selli ko duuɓi 100 tan hakkude Moussa e Isa ko ujunere e duuɓi 100 woni hakkude mabɓe aha kono noon fatara ala ɗon saabu annabaɓe hewɓe nelama ɗon woni ɓe limtanmaɓe koyno Moussa nde ɓenni nde annabi Dawuda en Souleymana en Zakariya en Yahya en e wonɓe ɓe hewɓe nelama ɗon hakkude Moussa hakkude Isa noon e nelaɗo Allah mbiɗen hay goto nelaka ɗon Allah wi holko gandi ko neliri ɓe an taqulu hade mon wiyeyde yawmal qiyamati Allah wi onon makkanaɓe ko addani Muhammadu nelede e mon an taqulu hade mon wiyeyde so on nannoyama jeygol janggo mbiyon ma jaana Allah minen de gandumi arane amen min basirin beltinowo wala nazirin jertinowo arane amen Allah wi joni noon faqad jaakum aremon basirun beltinowo wa nazirun jertinowo ganto ala wallahu Allah noon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan wa minhu ta'zibukum ene hen leptude on so on dewane en elaɗo Allah wadhkur jangtu id qala Moussa tumande Moussa wi li qawmihi yimɓe mum ya qawmi e yimbam udhkuru ciftore ni'matallahi alaykum nema Allah mo waɗe moɗon aha is ja'ala fikum tumande Allah waɗe moɗon anbiya annabaɓe wa ja'alakum Allah waɗi on mulukan ko on lamɓe wa atakum Allah rokki on ma lam yu'ta ahadan walla ma lam yu'ti ahadan o rokki ko rokkani hay goto o rokki on ko rokkani hay goto minal alamin e binde o rokki on doobe guuɗaɗe o rokki on ñebɓe belɗe o taƴani on maaje e ko wana ɗum ya qawmi yimɓe am udkhulul arda naate leydi almuqaddasata sennandi allati no ndin leydi kataballahu lakum ndi Allah farlani on yamiri on yo on nat ɗum wiyete Sam wala tartaddu hoto duttoɗe ala adbarikum e cagle mon so on mbaɗi noon fatan qalibu duttoɗon khasirina oɗon perti qaalu ɓe mbi ya Moussa inna fiha ene to nder wuro to qawman yimɓe jabbarina ɓe ganduɗa ko dundariyankoɓe juutɓe joom sembeji ala ko min mbawi e mumen wa inna no minen lan nadkhulaha min jogorani nadde to nder wuro to hatta yakhruju minha haɓe jalta fa in yakhruju minha se ɓe jalti e wuro he fa inna on saha minen ne dakhiluna min nata so tawi ɓe jalti toon de min natata so ɓe jaltani noon min natata ɗum woni firo luga o kam ko ɗum ɗo firata jiyaɓe Allah ɓe mbi Allah wi ɗo ko wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha Allah wi minen min Allah wi ko min ko minen tan noon o wiyata mi natata e nder ɓernde hatta yakhruju minha ha bonɓe wonɓe nder ɓernde ɓe jalta woni min o eywa seyɗane gonɗo toon o e gañgu gongu toon ngu e bonande wonde nder ɓernde nde hande yalta se nde yalti on saha fa inna dakhiluna minenne min naata min gona nder Allah wi natta ɓernde so wona laaɓa se nde laaɓani natta sadaqallahu l azim ya salat al fatih